ñalle mon bandiraɓe garɗo noon hande yewtude koko faati e yowitinde ko gueɗel ngel gandanɗa nani e weeyo ngo ina jiimi e leydi ndi walla ina jeewi e tago e foyeje goɗɗe ina ƴeewa tago munen e gonka munen ene ko wawi naftude yimɓe ɗum ɗon noon fuɗɗima waɗi duuɓi joni kewɗi kono noon ko joni Sénégal naati hen yowitinde heewi nawde ɗum e weeyo ko sirtowa laana sirtotoka seeka duula seeka asaman jiida e laana ndi woowa ɓuri ɗum yawti mo ndaari asaman yi tan ko cirtol ina yaha ngol ɗon cirtol woɓɓata toɓɓe baaɗe no koodani so jamma koode ɗeɗon kadi ɓosooje ɗe jaha ɗen mbiyete jowitiiɗe ɗin jiimi koye leydi ndi iɗin dokka yimɓe ɓe kabaruuji ɗin kabaruuji alaa ne ɗi cifortaako ɗo Sénégal ɗo noon hanki 16 lewru juko hitande ujunnaje 2024 sanga waktuji 16 pawɗi to leydi witendi Californie e nder dawlaji dentude Amérique haɗani ɗon e siifowa wiyetenga fusée nga gandanɗa hoore muɗum nalal muɗum ene seŋi biyeteɗo transporteur 11 woni nawowo 11 o ɓiro anglais nawi ken tolno 160 jowitiɗo e weeyo ngo ɗum ɗon noon yowitinde Sénégal naare nde wiyetende gaynde sat cirfel goo a weeydi hen ene jogui rokkude Sénégal kabaruji ko faati e ndema ko faati e taariji ko faati e kisal teeri leydi e ko wona ɗum tan nden noon ɗum ko ɗum garawaniga e nder leydi Sénégal ngam ɓamtare leydi Sénégal naati e karallagal leyɗele joom karalle towɗe jogiiɗi weeyo gandanɗa kala ko weeyata kala yimɓe dañi hen gueɗal ko ni noon bandiraɓe hande ñalawma men o sifori